بسم الله الرحمن الرحيم. درس جابان لجي ابن مؤون اندر دفتر متن بندن درس سابوي اجواب اون اندر كسف سبات يندر كرمكم من محمد بن عبد الوهاب ماكي وسر المسألة gundo masala on gundo lande den yani landangal yani tigi tigi mum on annahu no kanko o sirko idha qala so wi ana min la ushriku billahi mushrikanta allah faqul wi'u wa mashirku billahi ko honno woni shirkangol allah fassirhu li firanin ko wete shirkangol allah fa in qala so wiya huwa ko wete sirku ibadatul asnam ko rewgol sanamu faqul wi ammo wa ma ma'ana ibadatul asnam ko honno woni ma'ana rewgol sanamu fassirha li firanin rewgol sanamu mi fama fa in qala sawi ana min la abudu illa allah mi rewata ko ina allah wahdahu kanko tum ko allah tum mi rewata faqul wi ma ma'ana ibadatillahi wahdahu kon no woni maana rewgol Allah tum fassir hali firanin rewgol Allah ngol tum maana mi anda karam ko men Muhammad bin Abdul Wahhab maki rahimahullah maki fa in fassaraha si ofiri di olanda do ofiri dum bima bayyanahu alquran ko qur'anu bangini kon ofiri no qur'anu wewtiri non فهو المطلوب عليك ودون كذا باكم قاعدي أنهم وإن لم يعرفه ستين أو أندا شرك أو أندا توحيدي فكيف يدعي شيئا كهن أند ترتهون وهو هركانكو لا يعرفه هرو أندا دهود وإن فسر ذلك سيغفري شرك ما أغفري توحيدي بغير معناه قينا معنى مدبادون بيّنت له أن أبنجنا نيمو الآيات الواضحات تن آية فينيو دي في معنى الشرك بالله معنى آية فينيو دي كشرك أنقل الله معنى آية بانجين دي بانجنا نامو آية تندين دي في شرك أنقل الله وعبارة الأوثان إريقل سنم الذي دنقل له يفعلون هو في هذا الزمان او الزمان بعينه كان تجي ومانجنا نامو وان عبارة الله وندرغول الله وحده كان كتم لا شريك له حوتي على نامو هي التي كدون ينكرون عليها قب ان يدو مدن بيدي ويسيهون هبسون كنائن كما صاح ونسنكرنو اخوانهم مسلم مبدن حيث قالوا نكو كمسلم مبدينون أجعل الآلهة إلها واحدا أو ديريتي دوغوتو إن هذا نندو لشيء عجاب كون داونينده او دو درس دو دارودن دو كبيرن دو ويسيهون بسونك كما صاح ونسنكر إخوانهم مسيب مقبن حيث قالوا نوكو كمسيب مقبن وينو أجعل الآلهة إلها واحدا أودا ريتي إنفور ويتي غوتو إن هذا من دول شيء أجاب كهون داونينده دردن دو في يوتر أرندن دو يبندر موجة دو نون إن علايا نيردو كدود سيونات إن يلتت نوير لأنه كرمكم من ماكي وسير المسألة سير دو كفاندا وسير مسألة يعني لبها يعني إي المنغل تيجي تيجي من مسألة landangal annahu no kanko sirko idha qala sawi ana min la ushriku billahi misirkanta allah faqul lahu wi anima wa mashirku billahi ko dun sirkangol allah fassirhu li firanin dum so wi kanko neddo sirko so wi min mi rewata ko hina allah lando do ko honno woni mana rewgol ko hina allah so wi dum ko rewgol sanamu lando mo ko hondoni mana rewgol sanamu
refti wenjida e makko e hoore ko feƴƴi kon fayin gal so wi waɗum ibadu asnam ko rewgo sanamo yeyete mo kadi landomo ene faqul wi'u wama ma'ana ibadul asnam ko hon woni ma'ana rewgol sanmo fassir haali firanin ɗum ɗo oɗo neɗɗo sirkowo ɗo si o wi'i يعني إذا ادعى هذا الشرك أنه لا يعبد إلا يعني هذا المشرك سينود فيك ولا شرك وند كان كوريوتا كوينا الله لندم معنا ريوغل كوينا الله on say alhaali makko on ko gootel e piiji tati amma o fira kañum ko o landa kon o firira konko tindini e hoore muɗum alqur'anare nden si o firi o ɓangini no qur'ana wiiri noon haray ko ɗum woni ko ɗaɓɓa ko ɗum woni ko jaɓɓa kon ko sabu ɗum ɗon ɓangirta wonde kanko o haqqinƴinaali dewal allah ngal no haaniri noon nokku ko tawi o sirkani allah ɗum ɗum hara o andama ana ɗum o andama ana rewgol allah o andama ana sirku joni noon ko honno o nodditorta hunde o inna ko o tawhid wowtin ɗinɗo hara o anda tawhid o inna kanko wona o sirko hara o anda sirku ma ko honno o ñaawirta hunde wonande hoore makko ko wiyetele ñaawore e ñaawugol e hoore goɗɗum ko saldu immorde e mbaadingol a wawata ñaawugol ko a anda kon ko a anda fi mum kon a ñaawata tan mum ɗum nde o firata rewgol ko hina allah kon e ma'ana ko hina ma'ana mum on si tawi o addi ma'anaji jiiɓodirɗi ɓanginanamo dansere mum on ɓanginanamo ma'ana sirkangol allah on ma'ana rewgol sanamo on konko ɓoni huwude tigi muɗum ɓoni huwude ko ɓe huwuno kon tigi ko ɗo de kalama kon mouhammadou moussa alou salimin ɓe maaki a sadisatu an yufassira ibadatallahi bi gayri ma'ana wa hina idan yubayinu lahu khata'ahu bi bayani al-ma'na ash-shar'i lish-shirk wa ibadati al-awthan wa annahu alladhi yaf'alunahu bi'aynihi wa yad'una annahum muwahhiduna ghayru mushrikina o wi alhal tammo ndo firata dewal allah ngal ko hina ma'ana mum on sey non ko yo ɓanginane faljire makko nden o ɓanginane kam ma'ana sar'iyankojo ma'ana on ka sare ko sare on ɓangini ko rewgol yani sirkangol allah e rewgol sanam konko tata hiɓe huwude hiɓe wiya wonde kamɓe ko ɓowtindinde allah subahanahu wa taala harla koɓe sirkuɓe fa in gaala so wi wala min la abudu illa llah mi rewata ko ina allah sagol wi ma ma'ana ibadatullahi kon ɗum ma'ana rewgol allah fassir haali firanin ɗum fa in fassara bima bayyanahu alquran si o firi ɗum no qur'an ɓanginiri noon fo huwa almatlubu ko ɗum ɗaɓɓa ko hara e gayni wa in lam yarifu si tawi noon o anda ɗum si tawi noon o anda ɗum o anda ɗum o anda ma'ana rewgol sanam ma rewgol allah o anda fa kayfa ko on yadda i o nodditorto shay'an huɗo kanko la arifu o anda ɗum wa in fassara dhalika si o firri ɗum be gayri ma'ana ko ina ma'ana mum tigi bayyanta lahu an a ɓanginanaymon al ayatu ayaji alwadihatu ɓanguɗe fi ma'ana ko ɓanginɗe e ma'ana ashirku billah sirkangol allah wa ibadatul awtan e rewgol sanamo wa annahu alladi wa annahu no kanko alladi ko ɗum woni wa annahu alladi wonde ko nden hunde yaf'alunahu woni ko ɓe huwata fi hada zaman oɗo zaman bi aynihi kañum tigi wa inna ibadatallahi wa anna ibadatallahi no rewgol allah wahdahu kanko tum la sharika lahu hawtude allah namo hiya allati ko ɗum woni yunkiruna mo ɓe yeddi alayna e hoore meɗen o yasihuna ɓe sonka fi e muɗum kama saha ihwanuhum wono musidɓe maɓɓe sonkirno noon hayso qaalu nokka ɓe wi noon aja'ala al alihata ilahan wahidan e a waɗa rewetede goto inna hada ɗum ɗo sawen ujabum ko hunde hawnide yani ɓanginani oɗo neɗɗo sirkowo wonde rewgol allah ngol kanko tum
ko ɗum woni ko ɓe jaɓaali ɓe anni e dow meɗen ɓe sonki e muɗum wona huwirno noon feƴƴiɓe maɓɓe ɓen nokka ɓe wino nde laaɗo makuno qulu la ilaha illa llahu ɓe wi aja'ala al alihata ilahan wahidan inna hada la shay'un ujab a waɗa rewete ɗin fof reweteɗo gooto ɗum ko hunde hawnide won talaka al mala'u minhum konu yahe maɓɓe animsu yahe waswiru muñño ɗon ala alihatikum e hoore rewugo reweteɗi mon ɗin inna hada no ɗum ɗo la shay'un yuradu ko hunde fandande ma sami'na bi hada fi millati al akhirati in hada illa ikhtilaq wallahu a'lam